أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا، ko onon yo ɓe gomɗinɓe, لا يسخر، wota jalnor, قوم، yimɓe, من قوم، immorde e yimɓe goo. عسى، no waawi ka wona, عسى، no waawi, أن يكونوا، ka wona ɓe jaleede ɓen laatoto, خيرا، ɓurɓe moƴƴude, منهم، e diini wonɓe ɓe ɓen jalde. ولا نساء، wota sonnaaɓe kadi jalnor, من نساء، immorde e sonnaaɓe goo. عسى، no waawi ka wona maa no tijja, أن يكن، nde sonnaaɓe wonaaɓe jaleede ɓen laatoto, خيرا، ɓurɓe moƴƴude, منهن، e diini sonnaaɓe wonɓe ɓen jalde. ولا تلمزوا، wota on aybin, أنفسكم، wonkiiji mooɗon ɗi. ولا تنابزوا، wota on bugondir, wota on ferondir, wota on ferondir, بالألقاب، jammooje bonɗe ɗe. Allahu wi'i: بئس، boni, الاسم الفسوق، innde faasiqankaaku ngu, بعد الإيمان، ɓaawo gomɗinal ngal. ومن لم يتب، wonɗo wo wonɗo tawɗo tuubaali e ɗii ɗoo boneeji, فأولئك، ɓee ɗoo wonɓe bonnude ɗii ɗoo bonnereeji e ko nanndi e majji, ronka tuubude e majji, هم الظالمون، ko ɓen woni tooñuɓe ɓe. Haray haa jooni, e neediiji ko Allaahu tedduɗo mawɗo on faalaa kon yo gomɗinɓe ɓen ne'or hakkundeeji maɓɓe, ɓaawo jantagol neediiji ɗi o ɗaɓɓiri ɓe hakkunde maɓɓe e makko, kanko jeyɗo on, jeyɗo ɓe on, hakkunde maɓɓe kamɓe e annabaajo on. Ko wano non kadi, si tawii wonii faasiqiijo addanii ɓe humpitande, ko honno ɓe haani ƴettitirde kon nden humpitande ko addani ɓe? Faasiqankaaku non, ko yeddugol Alla wi'etee faasiqankaaku. Denndaangal ko haɗaa kon waɗugol ɗun ko faasiqankaaku. Denndaangal ko yamiraa kon tewagol acca ɗun ko addaa e nganto ko faasiqankaaku. Idan, mo faamii maanaa faasiqankaaku, hannde kala addanɗo mo yewtere, o taskoto moƴƴa. Ko waɗi non ɗii ɗi Allaahu woni en haɗude ɗoo fof waɗugol ɗi ko faasiqankaaku. Hannde himo haɗude en ɗoo yoga e geɓe. Go'o, ko wi'etee kon sukhriya. Iwde deftere Akhdari nden ko haɗi en ko. Iwde e deftere Akhdari nden no haɗi en was-sukhriya. Honno mo wi'no en sukhriya? Ha? Jalnori. Ko ɗum wi'etee jalnori? Bi maana ko kala konngol maa kuugal hollungal hayfingol goɗɗo. Kala konngol maa ɗum kuugal hollungal hayfingol tanaa mum no naati e sukhriya. No wona konngol wowlugol koyfita on tigi, sabita on tigi. ولا تلمزوا أنفسكم. O ولا تلمزوا أنفسكم, wota on aybin wonkiiji mon. No wayi wa ka o inni ɗon, ولا تقتلوا أنفسكم. No naati ton wargol hoore mum, wartagol, no naati ton wargol ɗimmo mum. Ko waɗi non julɓe ɓen no wayi wa si tawi ko aaden gooto. No wayi wa si tawi ko aaden gooto. مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم كمثل jasadin wahid. Mo aybini ɗimmo mum, haray no naati ton o aybini hoore makko. Kono on mo aybini, ko geɓal e makko, ko geɓal e on. Idan, eɗen anndi Allahu yewtoyay en ley to fii hammaz e lammaz. Konngol e aybinirgol golle. Idan, aybingol tanaa mum, kaari en wonaa kelduɓe, kaari en ko jaasuɓe, ko nanndi hen, aybingol ɗimmo mum. Ɗum no tawa e ko haɗa. A yiɗaa jalnoreede, a yiɗaa aybineede. Idan ko a yiɗaa kon, wota fewtin ɗum e siɗɗo ma. Ɗum no tawa e neediiji moƴƴinayɗi hakkunde mujtama islami on. Enen julɓe ɓen, Allahu no waɗani en, no wallinani en nizaamu, himo wallinani en système, no woniren huunde wootere. Hatonjinaayi en noddude conférence, haalde yo won huunde wootere. Allahu waɗi en gaynino e waɗde huunde wootere. O wallini nizaam, o wallini système, no ngal huunde gootoyaagal laatora. Woɗɗitagol kala ko wondi e yawre, kala ko wondi e koyfutugol, wota fewtin ɗum e goɗɗo. Kala ko wondi e yawre, wota fewtin ɗum e goɗɗo. Kala ko wondi e lorra, wota fewtin ɗum e ɗimmo. Si tawi a fewtinaali ɗum e makko, o fewtinaali ɗum e ma. Anndi ukhuwa islamiyya on hattaa ɗo. No feƴƴi ɗon yehi, yaa eto hewtina moƴƴere e makko, yeru ko heɓuɗaa feere mum, kanko kadi o eto o hewtina moƴƴere e ma, yeru ko heɓi feere mum. Idan si tawi on alaa lorrindirde, on alaa koyfitindirde, hiɗon nafindirde. No hatonjini ka noddondiro ngin non yo won huunde wootere. Ɗum no hatonjini. Huuwondiral mon ngal holli ko honɗum? Ko huunde wootere. Holli hiɗo yurmondiri. Holli hiɗo yiɗindiri. Kono yo Allahu dandu en tawde en jippintini hoore men haa en hewtoyini ɓee ɗoo ɓe hinaa julɓe waɗayɓe piiji ɗin fof ko wiyetee kon protocole, ko wiyetee kon naafiqiyaagal. Idan, Allahu towɗo wi'i, "Ya ayyuha alladhina amanu, la yaskhar qawmun min qawmin." Wota jalnor yimɓe goo yimɓe goo. Wota yimɓe go'o jalnor yimɓe go'o. Bi maanaa wota woɓɓe jalnor ɓeya. Fii tun no gasa o maraa wa ko marɗaa kon, maa o anndaa wa ko annduɗaa kon, maa o jeyaaka e leñol maa ngol, maa o jeyaaka e gorol maa ngol. Maa Allaahu no waɗi o timmaa no timmirɗaa. E ko nanndi. Waɗaa sukriya e makko. La. Allaahu no wi'i ɗo, ndaaren, "Asa an yakunu khayran minhum." No waawi ka wonaa ɓe jaleede ɓen wona ɓurɓe moƴƴude wonɓe jalde ɓen. Wonɗo jaloowo yimɓe ko wonaa moƴƴo. Ko ɗum waɗi si Allaahu inni ɗo, no waawi ka tawata wonaa ɓe jaleede ɓen no ɓuri moƴƴude wonɓe jalde ɓen. A non jalgol goɗɗo ko fusuuq, ko lunndagol Allah tabaaraka wa taala. Idan wonaa moƴƴugol no, ɗum ɗuyti moƴƴugol aaden ngol. Si mo moƴƴuno, ɗum ɗuyti moƴƴugol makko ngol. Haray, hatta ka worɓe tun, ko ɗum waɗi o qawmu ɗo, ko hertinaaɗo worɓe ɓen, e o maanaa ɗo, seedee mum, wala nisaa'un min nisaa', wota sonnaaɓe jalnor sonnaaɓe goo. Ɗum kadi no yaɗinta, no waɗinta, no woni waɗinde no hakkunde worɓe ɓen, no waɗinde no kadi hakkunde sonnaaɓe ɓen. Allahu haɗi ɗum. Asa an yakunna khayran minhun. Wala talmizu, wota on aybin, anfusakum, wonkiiji mon ɗin. Lams. Ta on aybin wonkiiji mon ɗin, ta woɓɓe e mooɗon no aybinde ɓeya, no koyfutude ɓeya, no ɗaɓɓitande ɓe ayibaaji, no wowlude haalaaji wonɗi e ayibaaji e hoore maɓɓe. Wota on waɗ ɗum. Wota on waɗ ɗum. Nelaaɗo maaki no yoni bakkatu nde neɗɗo hoyna musiɗɗo mum julɗo. Ɗum no yoni bakkatu. Wala tanabazu, wota on bugondir, bil alqabi, jammooje ɗe, jammooje bonɗe ɗe. Nanngugol wi'ugol goɗɗo, "Ya faasik, ya zani, ya sariq." Maa kala jammoore tawde ko jammoore bonɗe. Amma jammooje moƴƴe ɗen ella alaa e muɗum. Abu fulan, ummu fulan, yumma kaari, ben kaari, Sheikh kaari, ustaz kaari, ɗum ko jammooje ni. Kono ɗen ɗon ella alaa e majje. Ko woni ko haɗa, ko bi'sa lismul fusuqu. Bonii innde faasiqankaaku kun ba'dal iimaani, ɓaawo gomɗinal ngal. Maadaama ko a julɗo, alhamdulillah, wota jaɓu peraade e goɗɗo innde maa jammoore ko feppondiraa e julɗankaaku, wota jaɓu goɗɗo kadi felude ɗum e maaɗa. Allahu wi'i, "Man lam yatub fa ulaika humu zalimun." Ɓaawo ɗum o inni, "Ya ayyuhal", en anndi o haɗi en ɗo piiji sufriya, ɗum woni jalnorgol, wernondirgol, ko ɗum wiyetee lorlindir, honno, wala talmizu anfusakum, aybindirgol, jammindirgol, haɗooreeji tati. Haɗooreeji tati. Haɗoore nayaɓere nden e darsu on, Allahu, "Ya ayyuhalladhina amanu, ijtanibu, pottitee, kathiran, ko ɗuuɗi, mina zanni, immorde e sikke ɗe." Pottitee ko ɗuuɗi immorde e sikke ɗe. O innaali ɗo sikke ɗen fow. Ko waɗi ɗon sikke si tawi hiɗe mahii e dalil. Hiɗe mahii e dalil, hara hiɗe mari pilaasi. Amma si tawi woni ɗe mahaaki hay nokku, sikkitagol tun aaden, hutitagol tun aaden, hutitaare e sikkitaare nde maraaka nde kadi yowi. A maraa hay huunde ko jogitotoɗaa innaa ko sabu ɗum ɗo mi sikkitoyi kaari. Ɗen sikke ɗon, hiɗe haɗaa. Ijtanibu, Allah inni pottitee, kathiran, ko ɗuuɗi, mina zanni, immorde e sikke ɗen. Ko waɗi non, inna tabiti ba'da zanni, goɗɗum e sikke ɗen, ismun, ko bakkatu. Ari e hadis, "Zunnu bil mu'minina khayra." Sikke gomɗinɓe ɓen moƴƴere. Sikke ɓe ko moƴƴi. Asili e julɗo ko moƴƴere. Si tawi feeñaali e makko ko tawata mo firti ɗum ɗon, haray wonaa ya sikku mo tun sikke bonɗe fii e fiyakuuji. Laabudda tawa no woodi ka sikke ɗen yowitii. Tawa kadi yowitande kadi yowitii ɗon ko yowitan ko e huunde haqiiqaare. Naa fii tun ngaygu, maa fii tun konnaagu, maa ko nanndi heen. Ɓaawo ɗum, haɗoore jowaɓere nden, o wi'i, "Wala tajassasu, wota on wiƴƴondir." Wota on wiƴƴondir, mo kala no wiƴƴoo oya, no ɗaɓɓita gunndooji oya, no ɗaɓɓita sekereeji oya, no ɗaɓɓita enɗaaji oya. Wota on waɗ ɗum. Wota on waɗ ɗum. Yo yonane ko feeñi kon e siɗɗo maa on. Ko feeñi kon e makko, e ɗum ɗo yonani. Amma ɗaɓɓutugol ko suuɗii kon e makko la, a yiɗaa wiƴƴiteede, wota wiƴƴito ɗimmo maa. Anndu ko a yiɗaa kon, ɗimmo maa on kadi yiɗaa. Ɗon wala tajassasu. Ɗum woni haɗoore needi jowaɓiri ndin e ɗee ɗoo aayeeje ɗe wonɗen e mum hannde. Needi jeegaɓiri ndin, o wi'i, "Wala yaghtab, wota ño'u, ba'dukum, woɓɓe e mooɗon, ba'dan, ɓeya." Ko wiyetee kon riiba. Ko wiyetee kon riiba. Akhdari yeetinoke en ɗum, ko tawa ɗum e harmude ɗum, wal ghibatu, wan namimatu, wal hasadu, wal kibru. No piiji ɗi fof petto majji. Idan, wota woɓɓe e mooɗon ño'u ɓeya. Ko wiyetee ño'ore, ko wowlugol goɗɗo ko mettata mo e ɓaawo makko. Ko wowlugol goɗɗo huunde nde o wondi, Tawde si wowlaama mettay mo e ɓaawo makko, wowla ɗum ɗon e laawol aybingol mo. Ko ɗum woni ñiiñoore? Ko wowlugol neɗɗo, ko wondi e mum, maa ko woni e makko. Ko tawata si wowlaama, mettay mo. Wowla ɗum ɗon e laawol aybingol. Amma si tawi wonaa e laawol aybingol, aɗa wiyetaake ñiiñoore. Miɗo wondi e ella. Miɗo waɗu maa goɗɗum, maa miɗo wi'u maa goɗɗum, maa miɗo wondi e huunde, e ella. Wowlaa on ella e ɓaawo am e laawol wullitagol lan ka yeeso yo. Maa e laawol yeetagol mo tanƴiniɗaa, si yewtii lan, mi jaɓay. Maa e laawol hiwgol diina kan. Ko ɗum si bidi'aaji ɗin e yimɓe bidi'aaji ɗin, wowlugol fii maɓɓe e alhaaliiji maɓɓe ɗin, kontetaake ñiiñoore. Ko wano ɗum ɗon, si wowlaaka, ko honno ɗum addata, si wowlaaka? Ko yibbingol diina kan. Ko yibbingol diina kan. Neɗɗo si ko neɗɗo bidi'a, yimɓe ɓen annda ko neɗɗo bidi'a. Teddii si ko wonɗo noddude e bidi'a, himo udditii duɗal, hiɗa yi'ude yimɓe no yaha ka makko janngugol, e hoore ɓe annda. Yeetagol ɓen wonɓe yahude janngugol to ngol ko neɗɗo bidi'a, ko wallugol ɓe. Ko hiwgol diina kan. Idan, Imaamu Nawawi rahimahullahu ka Riyadu Salihin, ka damal fii ñiiñoore, himo addi ɗo piiji jeego. O inni ɗii ɗoo ko wowlugol goɗɗo, wowla ella makko e ɓaawo makko, kono ɗii ɗoo kontaaka ñiiñoore. Maa hay si ko ñiiñoore, ɓay ko wowlugol mo ko o wondi, tawi kadi ko ella, tawi kadi ko e ɓaawo makko, kono wonaa ñiiñoore haramde. Idan, haray Allahu tabaraka wa taala wi'i, "Wala yaghtab ba'dukum ba'da." Ñiiñoore ko harmuɗum, ko kabira min kabairi dhunub. Misal ngal Allahu waɗi ɗoo ngal, ko misal waɗayngal wonkii kala neɗɗo marɗo iimaanu doga ko wiyetee ko ñiiñugol. Jantoɗen yoga e hadisaaji si lannditoɗen aaya on. Ñande goo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no wondi e sahaaba en. Henndu ari e maɓɓe, luuɓundu ronndiindu ko luuɓi, lurndi sonjundi ɓe. Yimɓe ɓen fof jimɗi ko honto ndin lurndi iwri, ko honno ndi luuɓude ɗoo? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Hiɗon anndi ndin lurndi ɗoo ko lurndi honɗun ni?" Sahaaba en wi'i, "Men anndaa." Nelaaɗo inni, "Ko ño'ugol yimɓe, ko yimɓe ɓe woni ño'ude yimɓe kon, ko ɗum woni luuɓude ɗoo." Ɗon tindini bonugol ñoore. No tawa kadi e ko tindini bonugol ñoore, hiɗen anndi Ma'il radiyallahu anhu, ko gooto e sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. E annduɓe qissa on no anndi o yanuno e bakkatu jinaa, iimaanu wonɗo ka ɓernde makko on tawi no tiiɗi. O ari ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wi'i, "Nelaaɗo, asabtu haddan fa aqimhu alayya." Riwaaya ko, "Fa tahhirni." O ari ka Nelaaɗo, inni ko, "Ayo Nelaaɗo, mi heɓii hiddi, bi maanaa mi gollii ko wajibbini hiddi e hoore am, ñimno hiddi ɗin e hoore am." Riwaaya ko Nelaaɗo maaki, "Laɓɓinam, laɓɓinam." Kanko Ma'iz radiyallahu anhu maaka, "Nelaaɗo, laɓɓinam." Nelaaɗo maaki, "Ko honno?" O inni, "Mi yanii e bakkatu jinaa." Nelaaɗo inni, "Ee." Nelaaɗo hujji. Ɓe hujji. O ardi e senngo, senngo ka ɓe fewtiri ɗon. O wowli ɗum, ɓe hujji. Ɓe fewtiri ngoya senngo. O yaari ngon senngo ɗon kadi, o wowli ɗum, ɓe yaari ngoya senngo kadi. Haa timmi laabi nayi. Ɓay timmi laabi nayi, Nelaaɗo inni, "Hiɗa mari ella ka hakkil?" O wi'i, "O'o." E wa jooni a memu tun ɓandu sonnaajo mo inni o. Nelaaɗo ni ɗa anndi ko wiyetee jina? O inni hii. O sifi ko raɓɓini kon, ko wiyetee kon jina haqiiqa. On saa'i, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamiri sahaaba en, ɓe maaki, "Yahee, rajmoyon mo." Ɓe yehi ɓe rajmi mo. Ɓay ɓe rajmi mo, woɓɓe goo nani ɗum, ɓe tawanooka ɗum. Ɓe inni, "Ndaari kaariijo, himo yani e bone, Alla surri mo, ko wanno fewndo o bonnata bone on, hari gooto alaa ɗon." O ari, o wirti hoore makko, ɗum ɗon waɗi haa o fiɗiraama ɗo kaaƴe, o luuboraama ɗo no mbabba luubortee. Ɓe wowli mo haalaaji sattuɗi. Tawi ɓe non ɓe Nelaaɗo, ɓe yahude. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fanki ɓe, wayi o sabi nanaali. Ɓe yehi haa ɓe hewti ka mbabba maayi, mba waali ɗon haa mba ñoli. Tere goo tawi ɓuuti, ƴuufi, udditike, watti siiwaade. Nelaaɗo noddi ɓe, inni, "Honto kaari e kaari woni?" Wowluɓe ngol ɗaa konngol. Ɓe inni, "E hino men ɗoo." Nelaaɗo inni, "Aree, aree, aree, aree ƴetton ngol ko waali ɗaa ñaamon." Inni, "E Nelaaɗo, tagaaɗo ñaamataa ɗum ɗoo." Nelaaɗo inni, "Ko heɓuɗon, ko wowluɗon e o siɗɗo mon ɗaa kon, no boni ɓuri ñaamugol ɗum ɗoo. Ñaamugol ɗum ɗoo no sitti ɓuri ko waɗɗon ɗaa kon." Ɗum ɗon kadi ko tinndin ɗum bonugol ñoore. Ɗii ɗoo hadiisaaji ɗiɗi kala Imaamul Bukhari no addi ɗi ka Adabul Mufrad. No ari kadi e hadiis, Nelaaɗo sonnaajo maɓɓe ko hari wonaa juutuɗo kono. Ñalnde goo hiɓe wadda e sonnaajo maɓɓe goo no gasa neene Aysa ma neene Hafsa. E sonnaajo on inni yonaniima e kaari, kaari ɗa anndi wonaa juutuɗo ko raɓɓuɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki a wowlii ɗoo konngol. Si ngol ƴetta, ngol waɗa e nder baharu, bonugol maggol ɗon hakke ko tawi ɗon hingol boni. Poson maggol ɗon haaɗinay baharu on ko pet makko. Idan ɗum ɗoo ko seeɗani musiɓɓe julɓe tedduɓe e hulɓinagol, misaluuji hulɓinagol ko wiyetee ñoore. Kono yonanii en ngal misal ngal Allaahu waɗi ɗoo. Ngal ɗoo fayda no ɓuri ɗiɗa fof. Ko waɗi non Allaahu inni ɗoo, "Ayuhibbu, e hara no yiɗi, ahadukum, goɗɗo e mon, an ya'kula, nde o ñaama, lahma akhihi, teewu siɗɗo makko on, maytan, ka o tigi maayi ɗon." Aaden maayi, siɗɗo on tigi, maana tagaaɗo maayi, o waalike ko ɓure. No gasa kadi woni haa o hammiinol ngol. Goɗɗo no yiɗi argol taƴa ɗum pucce ƴakka. Goɗɗo no yiɗi ɗum. Fa karihtumuhu, on añii ɗum ɗon. Hiɗon añi ɗum, gooto yiɗaa ɗum. Kano woni yiɗuɗo ɗum? Idan no añirɗum ɗum ɗon, ko non haanuɗon añirde ñoore. Ko ɗum ɗon boni kon, ñoore ko non boniri. Haray jamaa on non golle maɓɓe ɗen hannde, jooɗanɗe maɓɓe ɗen hannde, ko wiyetee kon, tamarooje maɓɓe ɗen hannde, ko wiyetee kon fawaakihu maɓɓe on, si ɓe jooɗike, ko ɓe ñaamude kon, ko tembeliiɓe ɓen. Tembeliiɓe ɓen. No fadde kay ta ɗiɗo e tato no jooɗii, foti ko wonɓe janngude, foti ko ɓe alaa janngude, foti ko annduɓe ɗum ɗo, maa ko ɓe anndaa ɗum ɗo, si wonaa no e hoore goɗɗo. Si wonaa no e hoore goɗɗo. Idan, Allahu wi, "Wattaqullaha, hulee Allah." Hulee Allah, woɗɗitoɗon ɗii ɗoo haɗaaɗi. "Inna Allaha, tabitii Allahu on, tawwabun, ko o jaɓoowo tuubuubuyee, rahimun, yurmeteeɗo." Alhamdulillah, o sakkitori ɗee ɗoo inɗe ɗiɗi e inɗe makko, moftuɗe sifa. Ɗum woni wonugol makko jaɓoowo tuubuubuyee e wonugol makko yurmeteeɗo. Ɗum ɗoo tindini ɗii ɗoo bonnereeji en, kontii ɗon hannde bonnereeji jeego. Aranun ɗum, sukhriya, jalnorgol ɗimmun, ɗimmun ɗum, aybingol. Wala talmizu anfusakum, tammun ɗum, wala tanabazu bil alqab. Nayaɓun ɗum, azzan, ijtanibu kathiran min azzan. Jowaɓun ɗum, attajassus, wala tajassasu. Jeegaɓun ɗum honɗum? Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ɗum ɗoo fof ko neediiji ɗi neɗɗanke gomɗinɗo Allahu tabaraka wa taala haani ne'orde, fii yo daɗu bakkatu, e fii kadi tummbondiral ngal o jeyaa e mun ngal yo wonu tummbondiral tamondirgal. Ko waɗi non si ɗum ɗoo no jinndude hakkunde yimɓe ɓen, ɗum ɗoo jaɓa yimɓe ɓen tamondira wona huunde wootere. Fodde ɗum ɗoo no jinndude hakkunde yimɓe ɓen, ɗum ɗoo fentay. Ko Nelaaɗo wi'i kon, "Al mu'minu lil mu'mini kal bunyan." Ɗum ɗoo fentay, adday ɓerɗe. Ko maadi ndin koolondiri ko ɗum ɗoo ittay ko maadi ndin koolondiri. Hannde kadi wona birikiiɓe, birikiiɓe. Birikiiɓe kala waalo ɓe. Ko ɗum waɗi yanugol nden ɗo, maa liɓugol nden ɗo, no metti fii. Haray julɓe ɓen, si tawii ko yo ɓe tiiɗu, wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum. Si tawii julɓe ɓen ko yo ɓe tiiɗu, ɓe heɓa miri, ɓe hulɓinoo, ɓe tedda, ɓe wonay huunde wootere. Ɓe wonay huunde wootere. Jooni non, ko de ɗum ɗoo no jinndude hakkunde yimɓe, abadan hiɓe woni huunde wootere. Abadan hiɓe woni huunde wootere. Wano Seykh Suraymi hafizahullahu waɗi e hutuba ko ɓooyi, ɓe maaki fii ko ɓe couleur gooto, ɓanndu ndun fof no rawni wano Arabuɓe, ɗum watta ɓe huunde wootere. Arabuɓe, si ɓe woni huunde wootere? Woɓɓe no ƴetti binkaaji no fewtini e ɓeya. Woɓɓe no heeborɗinde ɓeya. Shi'a, no woodi woɓɓe e maɓɓe ko Arabuɓe. Ikhwan, no woodi woɓɓe e maɓɓe ko Arabuɓe. Suufi, no woodi woɓɓe e maɓɓe ko Arabuɓe. Kono kala neɗɗo tawɗo ko sunni, salafi, ɓee ɗoo fof, hiɓe jogii loyuwal, hiɓe tukkuɗi ɓe. Si ɓe heɓii feere, ɓe waɗa huunde wootere. Fii honno? Ɓe wonaali huunde wootere. E tan kamɓe wonaali huunde wootere ɗon, ko ɓe Aarabu le, hiɓe tiiɗi ɓuri en. Hiɓe ganndiɗi ɓuri en. Kamɓe wonaali huunde wootere ɗon. Enen kadi, si en waɗaali ko waɗata en huunde wootere kon, haɗa waata e waɗde huunde wootere. Ɓe faala janngen ɗo aduna ma haa janngo waɗi. Malinke si no faala jannga on ko haa janngo waɗi. Si ɓe waɗaali ko fottinta ɓe ko ɓe fottata. Si ɓe waɗaali ko fottinta en ko ɓe fottata. Hinaa haala kan, hinaa leydi ndi. Na wi ɗum fof ko nokkel kaari jeya a obligatoire ɓe fottay. La. No woodi woɓɓe goo si ɓe heɓi feere ɓe ranno ɓe. Ka, goɗɗo yahay ɗo inna no faala o, goɗɗo no woodi nokkeeli goo ka goɗɗo yahata, o sooda seen ko yimirte e ko amirte haa timma tis. So hewtii, ko saɗi ko toori. Goɗɗo immoo ɗo, o ƴetta ɗo Qur'aana e Sunna, o yaha o inna, miɗo ari en ɓeydondir, ɓe inna ɗum ɗon no gasataa ɗo. Yaltu ɗo. Yaltu ɗo. Ko koɗo ɗon? Na koɗo ɗon. Kono o raɗaaka. O raɗaa. En nanaali ɗo no woodi an ɗo e saa'iiji ko ka woɓɓe raɗaa ɗo, itta, itta, itta hay lagi yaltina raɓa e leydi ko. Ɗum waɗaali. Hinaa ɓe huunde wootere ɗum. Idan haray jamaa on wota ɗaynindir. Lislaamu jonni en qaa'idaaji ɗin, jonni en haqiiqaaji ɗin, en gollitiray ɗin. Inchallah, haray hatto jinaayugol, watten hatto jinaayugol wonen huunde wootere, ɗum ɗon haray waɗi en huunde wootere, woni go'o danni en bakkatu ɗiɗi, waɗi en huunde wootere. Non haray en tori Allahu tabaraka wa taala yo won ballo meɗen, o faamina en faamude selluɗi, o jaɓina en. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. قال رحمه الله وعن جابر رضي الله عنه. Eggaama e oo sahaabaajo, yalnde Allah woni e makko. Qaala, o maaki, rama, wellino Rasulullahi, Nelaaɗo Allah, sallallahu alaihi wasallam, al-jamrata, jamra on, yawman nahri, ñalaande forayee nden, ɗum woni ñande 10 donkin, duhan, ka wal duha, bi maana ɓay e naange fuɗi, hentini Ɓentinike naange fuɗi, nge toowi seeɗa. Ɗo waɗi noon ko ɓaawo hentinagol moƴƴa ngol, ɓe iwi Muzdalifa. E yewtugol maɓɓe Mina, tawi no waawi ta naange fuɗi, ɓe werni koccuuje ɗen ka wonɗo haa. Wa amma ba'da dhalika, amma ɓaawo ɗum ɗon, ɓaawo ñande ɓoye on, haray wernagol koccuuje ɗen, wernagol ngol ɓe werninoo ngol, ko ngol ɗon woni ko haani kon, ko fa iza zalati shamsu, ko si naange dirti. Rawahu Muslim. E dan ka wernagol koccuuje ɗen, eɗen anndi ñalaaɗe werleteeɗe mum e koccuuje ɗen ko ñalaaɗe nayi. Ñalaaɗe nayi maa ɗum, maa tati. Ñande horaye, ɗum ñande 10 donki, ñande 11, 12, 13 wonande timminɗo. 12 wonande waɗɗo ta'ajjul. Faman ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi, wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Amma ɗee ɗoo ñalaaɗe werleteeɗe e mum, ñande horaye nden ko nden ɗon ɗum feretee bimbi law. Ka naange fuɗi ka wadduha, maanaa ka naange fuɗi ɓanti seeɗa woo, haray waqtu wernagol ngol naati. Bal waqtu wernagol ngol no naata addo ɗon ko ɓuri tissude kon. Kono ko ɗon woni ko ɓuri moƴƴude. Amma 11, 12, 13 wonande timminɗo, sellataa wernagol si wonaa nde naange dirti ka tumbere kam. Maanaa si wonaa nde waqtu fanaa on naati. Si wonaa nde waqtu fanaa on naati. Ɗum ɗon ko fii 11, 12, 13 wonande timminɗo. Mo wellike addo ɗum haray yonataa. Amma ñande horaye nden, hay ɗen ɗon kadi ko yo ñalaande horaye, kono nden ɗon no hertinaa ñande horaye, nde wonnoo ko e nden ɗon horaye on fuɗɗotoo, e nden ɗon wernagol ngol no fuɗɗi, ka naange fuɗi. Qala rahimahullah, wa an ibni Umara radiyallahu anhuma annahu, kanko, kana, o laatino, yarmi jamrata dunya, himo werlotonoo jamra ɓurɗo ɓattaade on, ɓurɗo ɓattaade on, bi maanaa ɓurɗo on ɓattorde Mina, ɓurɗo on ɓattorde Mina. O werloo mo bi sab'i hasayatin, koccuuji jeeɗiɗi. Yukabbiru, o woni himo habbira, ala ithri, e battane, kulli hasatin, kala koccuure. Kala nde o feli koccuure, o inna Allahu akbar. Kala nde o feli koccuure, o inna Allahu akbar. Ɗum woni sunna o. Summa yataqaddam, refti si o gaynii werlaade jamra ɓattiiɗo Mina, o yaara yeeso, summa yusdilu, summa yusdilu, refti o aydinoo, bi maanaa o yaha ka ayde, o yaha ka ayde ka ɗiggi ɗon, ka newii ɗon. Fa yaqumu, o daroo, fa yastaqbilul qiblata, o fewtita qibla on, fa yaqumu, o daroo, tawilan, ko juuti, wa yad'u, o du'oo, wa yarfa'u, o ɓanta, yadayhi, juuɗe makko ɗen. Ɓaawo felagol koccuuje ɗen ka jamra arano, jamra arano ɗum woni ɓurɗo hikkaade on Mina. Felo koccuuje ɗen, so felike koccuuje ɗen, o fottitoo seeɗa, o yaha ka ayde, maanaa ka tawata ɗon no hentini, o fewta qibla, ko qibla woni du'aa julɓe, ko qibla on woni qibla du'aaji ɗin, wano woni qibla julde nden. Ko ɗum waɗi ko sunna fewtugol ka qibla nde hino du'oo, na waajibi. O waɗi ko ɗum ɓuri moƴƴude, ko neeɗi, o waɗaali o na en. O towna juuɗe ɗen, o du'oo ko juuti. Summa yarmi, refti o werloo al wusta, jamra hakkundeejo on. Summa ya'khudhu, refti o yaara dhata shimali, ka senngo nano, fa yusdilu, o aydinoo, bi maanaa o yaara ka ayde nde woni ɗon, ka ɗiggi ɗon. Wa yaqumu, o daroo, mustaqbilal qiblata, ko fewtuɗo qibla on. Summa yad'u, refti o du'oo, wa yarfa'u yadayhi, o ɓanta juuɗe makko ɗen. Wa yaqumu, o daroo, tawilan, ko juuti, tawa himo du'aade. Ɓaawo jamra hakkundeejo o. Summa, refti, yarmi, o werloo jamrata dhatil aqaba, jamra wonɗo on ka aqaba, maanaa ka takko tulde, wiyeteeɗo jamratul aqaba, min batnil waadi, o iwra ka senngo reedu ayde nden, o iwra ka ɓuri yollitaade ɗo. Ɗum ɗon ko fewndo on saa'i, fewndo hannde, hay nokku ka tawata fello no woni ɗon alaa, O hino yitini. O waɗi non tawsi'a on, bi maana yanñegol nokkuure nden, ɗum ɗon yiitindini nokkuure nden. Wala yaqifu, o darotaako, indaha, ka jamratal aqaba. Summa yansarifu, leppi o woccito, fa yaqulu, o wi'a, hakada, ko sifa ni, ra'aytu Rasulallahi, yi'irmi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaf'aluhu, himo huwa ɗum, rawahu al-Bukhari. Idan ka feragol koccuuje ɗen, anndi ñande 10, ko jamra gooto ferete. Arano on ka hakkundeejo on ka sakkitoro on. Ha? Arano on. Ha? E fotti e ɗum arano on. Ñande 10 ko jamratal aqaba on, ɗum woni ko ferete. Jamra sakkitoro. Jamra sakkitoro. Sa iwri Muzdalifa, a aray feƴƴa jamra arano on, feƴƴa ɗimmo on, yaha kammo on, ko ɗum waɗi si o inna aqaba, kanko woni sakkitiiɗo on, ko on ɗon woni ko feretee nde ñande on ɗon tun. On ɗon ni si feraama, du'agol alaa ɓaawo feragol on ɗon. Du'agol alaa ɓaawo feragol on ɗon. Amma 10, 11, 12, 13, ɗum ɗon si on tigi o ari, o iwri Mina, ko jamra ɓurɗo ɓattaade Mina on, ɗum woni jamra arano on, jamratal uula, ko on ɗon o feroto koccuuji jeeɗiɗi. No du'a feroreeɗo non wootere ɓaawo ndeya, o habbira wondude e kala ferande, si o gayni feraade, o dirta seeɗa, o du'oo, o juuti, o fewta e iwol. O fero ɗimmo on, o warra non kadi. O fero tammo on, tammo on, hay ñande 11, 12, 13, daragol du'oo alaa e on ɗon. Sunna on, daragol du'oo ko ka arano e ka ɗimmo. Amma ka tammo, daragol du'oo alaa e on ɗon. Ɗon haray si Allahu tabaraka wa taala newnani on tigi yahugol, o maani dow ɗum ɗo, tawa ko ko o jangi o gollitiroyta. Ko ko o jangi o gollitiroyta. Wonaa yo jangu, o yaha, o ndaara ko yimɓe ɓe woni waɗde kon, ɗum ɗon wooɗa mo, o waɗa ɗum ɗon, o acca ko o jangi kon. Naam. Haray, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.